Allah jarama, on jarama. Ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimi e wimami. Caggal nde jettuɗen Allah, on woni jomiraɗo subhanahu wa taala, ko julde e rasulu mum tedduɗo, on woni bajji Aminata e Abdoullahi Kodda Annabaɓe. Nde Allahu jomiraɗo rokki en cellal e sellirede e wawde artude hande e yewtere moɗon miijoji, taw ko ɗo e télévision ITV. Sawtoji ɗi no ɗo faade ɗo e lamorgo leydi Sénégal. Jali Mango e Dirali, wiya Jali Diop Sangomar. Ina ñalli alet 14 walla 19, wonki yahata jomum tawaka lewru mars hitande 2023. Ko ɗon calminten galleji diine ɗi e galleji aada ɗi kala. Sikki ala, kesɗitinen almudagal no hannirta ni. So tawi en calmini galleji diine noon, en mbawa yaade taw en fuɗɗoraki ɗo foti fuɗɗorede ɗo. Woni galle Cheikh Omarol Foutiyou Tall, Kodda Adama e Selimani Siré, Samba Demba Ali Maktar. So tawi en innimo, en inni galleji diine ɗi kala. Nde tawno mboɗo heewi wiide e kala saaha, kala ɗo nokkuɗo, so yaynima koɗo makko ɗo fuɗɗori. Ko kanko woni awdi ndi. Jarama Tall, jarama waliyaɓe leñol, jarama baydaji men e sanɗaji men. Kono noon oɗon gandi, jaam hiiri ñalli ha toon e Medina Gounass, wuro Siradio Dine, El Hadj Mamadou Seydou Ba. Oɗon gandi ko toon ummiɗen, enen e équipe mo ganduɗa o, sen mbi équipe Ngawlo, wonki yahata jomum tawaka. Ene wayno leñol ngol fof yewnino oɗon gorko Gawlo jontaɗo. Kanko mbiyatmi Farba Tane, Farba, Farba Baguel. Kanko woni dono bamum, dono babiraɓe janamɓe. Kanko mbiyatmi Hammadi e yonto mum, Hammadi e jamanu mum. On woni Farba Demba Sally Boucar. E jaam hiiri ñalli ha toon to Mame Damgay Lemmunna. Mi wima bisimilla ma. An e équipe iwdi Ngawla. Ene wonde Lelɗo Mbaye. Gorko Gawlo wiyete noon, kanko tamani en hoddundu. So nani guitare belɗo, ko Farba Tane Farba ha joni koye Ngawlagu gonɗen. Rewɓe fulɓe heɓorɓe yimde ɓe, taw ko notortoɓe e hinde Ngawlagu. Kamɓe mbiyatmi, so jamma jengi koode ñaari, takki pooli koote leɗɗe, so ɓiɓɓe bonno goyi yewende, ko ɓeɗo rewɓe fulɓe notortoɓe hinde Ngawlagu, jewtata pulagu. Kamɓe ciftinta en jambareɓe ɓen e golwole taniraɓe men hanki. Ɗen golle woni ko simtete hande. E yo kesel birom jeewo bandum gorko. Mi yaha toon e ɓundu Kumba Bannande e Boubou Malick Sy. Mi wi so Gawlo ɓundu welino, so yimino weli, so ndaarimo no yooɗi. Kono so ɓe ŋuuñi kadi, ɓe mbaddi e kumalleji ɗi e paali ɗi, ganda gonga ko ko ɓundu Kumba Bannande e Boubou Malick Sy. Fama dewel moodi.